Bismillahi rahmani rahim. Jawdi ma tigi tigiri ndin ko hondi, ko ndi ndi hikkinɗa yeeso atti e mayde. Ɗum ɗo woni jawdi ma tigi tigiri ndin, ko heddi ko wona an jeyi. Nelaɗo men maaki alayhi salatu wassalam, yaqulu ibnu adama mali mali. Neɗɗo no inna jawdi an ndin, jawdi an ndin. Ko min jeyi ɗum ɗo, ko min jeyi ɗum ɗo, ko jawdi an ndin ni. Ɓe maaki jawdi ma ndin ko piiji tati. Ma akala fa afna. Ko ñaamuɗa kon feƴƴinɗa a ñaamiya ɓe ɗum ɗon ko an jeyi. Aw labisa fa abla, ma wattiɗa haa ɗi hiɗɗi ɗi lanni e ma, ɗin ɗon ko an jeyi ɗi. Aw tasaddaqa fa amda. Ma ɗum, ma a'ta faqtana, kon ko jonnuɗa yimɓe ɓen hikkinɗa yeeso waɗɗa sadaka, ɗum woni jawdi maɗa ndin. Wa ma siwa dhalika fa huwa dhahibun wa tarikuhu linnas. Si wona ndiɗa tati, heddi kon, a yahay acca ɗo jawdi ma, a naɓorta hay fos. Sina qutun wa kafan. Ko kasange maɗa on. E buna hoy ko ɓe uddira jolɗe on tigi ɗen, kine ɗen e noppi ɗin e nokkeli go ɓe udda buna te goɗɗum siwo e maɓɓe. Ɗum ɗon naɓorta. Kasange ma on e buna hoy ko ɗum naɓorta. Heddi kon ɗo accata. A wayi to ardina jawdi ma ni seeɗa ko tawoya ñande janngo. Jooma daali, "Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah." Kala ko waɗɗon sadaka fii Allah ko moƴƴi, ko laaɓi kon, moƴƴere nden, on taway ɗum ka Allah subhanahu wa ta'ala yawmal qiyama. Yewtowo on wi'i konngol laɓangol. Wondi jawdi ma, fellitu, a wawa naɓorde hay fus e mayre, a naɓorta hay fus. Hay doloke ma on ɓe ɓoorete sa feƴƴini. Ɓe itta montor ma on, ɓe itta pantalon ma on, e kaftane ma on, fof ɓe itta hala a pos si ɓe naɓu ma. A naɓorta hay fus. Kono noon ndi jawdi ma, hiɗa waawi kam waɗde ndi, ndi sabboyo ma, ndi jaɓɓo ma ñande janngo yawmal qiyama. Si a hikkini ndi yeeso, ndi jaɓɓoyto ma, ndi habboyto ma, a taway hindi toon ndi habbi ma yawmal qiyama. Kono ko accoɗa ga ko wona a jeyi ko yimɓe jeyi ɓaawo maɗa. Awa e to wakkiloɗa, waɗa ko fanɗi o, ko fanɗi fi Allah subhanahu wa ta'ala, ko tawoya ñande janngo atti amayde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.